bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV ha tengta yewta men lewral communication mo kala salminama salminagol needi e salminagol teddugal e ñagade yafuya talata ɓennuɗo o on keɓani yebde yewtande sababude ko sababude caabiɗo jonde Abou Gaye ɗo e ngal ɗo ñantugal ngam pilgal bangal fayida bangal to wocci e walalde rewo e wogo ma e wona kewol noon en garti ɗo e nder yewtere men ma en kal toɓɓe tati kono ko adi foof ma en duttu teddugal bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko lewral communication joguiɓe miijo ɓulni ruttude Abou Gaye teddugal kono kadi ma en jettu woccinaɓe e walalde naɓe to mboso makko ngu dasa heewi ko noɗɗo dañi teddugal bandu men mbasi yadude hen walla wasi nawde toon kono ko hokkede gueɗal jeeyede wo ligganade pelle e wonde neɗɗo ɓamtare wonde jokkowo en ɗam ina saabo ko daña ko wona ɗum ko ma en kalto banggue dawgol duttugol Ousmane Sonko gardiɗo jagorde to suudu sarɗiji leydi meɗen yantude e ko ganduɗa eɗen gandi hayso ko meftande ñalawma aseɗo to Kaolack woni goho ñalawma tinnaɗo ko faade gaynaka ngu laamu keso ngu yuɓɓini e gardugol Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république won toɓɓe ɗe o ɓami hen ko wona ɗum ko ma en kal ko faati e yimɓe baɗum Racine Sy e Amadou Sall ɓi président Macky Sall ɓe ganduɗa hande ko guinol golle janiyankoɓe beele ko fotɓe noddede holko mbaɗi kono kadi faaba ngom mo ganduɗa eɗen gandi yeyino lawol gadanol toon to pôle judiciaire financier ina foti ruttade toon ko ɗum ɗo won toɓɓe meɗen hande noon ko addi foof baba ndiyim ko ando kammi konngol aɗa huccunde Abou Gaye ko pilaɗo hande noon ko ñantiɗo hande kammi jogata ko sawu hande ko pilaɗo ko ñantiɗo ko pilaɗo teddugal minne komi pilaɗo cheikh o andir noon konngol ne yeeso ma cheikh lewlowol communication eyyi baba yaton maro Abou Ndiaye fiilimo walla ko Abou Sy Abou Ndiaye filɗo ko khalifa mawɗo tedduɗo ma gandu sallah ceerno hamme Amadou Liyen Ousmane Makka Liyen ala ko Abou Ndiaye tan walla Abou Sy walla Hamad Thiaɓe walla Hamad Thiaɓe ala min ko goɗɗo khalifa mawɗo mo Allah mo wonini kañum filimi wonde cheikh mi salminima mawɗo Abou mi salmini mawɗo Abou Gaye en calmini dendagal yeɓiyankoɓe yeɓirde Pindi TV kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe en dañi weltare kadi jottidade ɗo hande e jordade omo ganduɗa ko Abou Gaye sen mbi Abou Gaye noon nawte mo wocci ha walalde en dañi weltare no fewi talata o eɗen gandi toon gonnoɗen ko ɗum hadno wadde en piilani nde ɗo yewtere men gara hen joni salminde bandiraɓe foof a jarama toka ko addi fo calmina bandiraɓe natna en e ñalawma bannoɗo aset ɓennuɗo e ñalawma teddugal ñalawma fodde jetti Djiby Dieng janotoon o fodde jewte tati jalti hen ɗo en jettimo jardemama toka a yehino to botuma dasa ɗo fulɓe mbiyatɗo ndemandi fooɗi jiggandi jetti ba ɓuuri kolnadi no ñalawma o wayma e togara Allah jarama on jarama mi salmitima on ko addi fof ko weltanade hono Pindi TV kono noon kadi e weltanade Djiby Dieng nde tawno o waɗi hon darde mantinde tigi tigi o waɗi henne kadi golle baɗɗe fayida yimɓeɓe jiiɗum yimɓeɓe jiiɗum ko beelemma mawɗo wonande en jarnade lewlewal communication nde ɓe ƴetti ngoɗo miijo ɓe ɓulni ɗum wona enen gaddi wona yiyande meɗen wona yidde meɗen wona haydara meɗen kadi en ɗaminanoki par ce que en gurdam meɗen en cikkano mato en golli golle ɗe gandanɗa hooremaɗa walla en darima darde ha ko lewlawol communication ena tesko wiide wonde ena waɗani en ñalawmaji baɗini en kono noon kadi ko beelemma de bandiraɓe kollita miijo ngo kamɓe fof e mbadi kuptidinde hay goto lundaki kamɓe fof ɓe jaɓɓi miijo ngo e wiide wonde e sababu ko Abou Gaye kono hoɓɓe ko hoɓɓe wocci e walalde hay goto jeeya hoɓɓe ɓe ko wona hoɓɓe mabɓe soɓe teddinama ko hoɓɓe mabɓe kamɓe teddinta soɓe teddinakane ko hoɓɓe mabɓe kamɓe goni ɓe teddinani ɗumen kono noon miijo kanko miijo Abou Gaye woni sababu e yettude hono président ji pelle ɗe woni fedde APW section mo Dakar Abou Sar yaade sate baɗɗo fayida ummade ɗo e Dakar yaade ha toon to cuuɗi meɗen wocci ko hono noon parrain o Seybatou Aw kañumne kadi yaadi e délégation baɗɗo fayida
hono honorable député Moussa Hammadi Sarr yaadi hono délégation baɗɗo fayida kono noon ne kadi eɗen jetta bandiraɓe meɗen rewankoɓe bandiraɓe meɗen woccinaɓe ko wayno honorable député Dieng Adama Boubou woni ɓurɗo andirede Garak kanko woni président ADW ko hono noon ne kadi jettirten hono mawni meɗen komin Moussa Abdoulaye ɓurɗo andirede Sama Salil mo ganduɗa kanko woni président section ADW mo wocci toon to wocci ɗo henna ko hono noon ne jarnortoɗen hono président APJW woni gardiɗo fedde sukaɓe wocci woni jeunesse o wiyete ko Ba Ousmane Abdoulaye omo ɓuuri andirede Kawba so tawi en cuptima ɓeeɗo noon nde tawno kala rendo ngo jiiɗa waɗi ko gardiɗo o so tawi innama tan ene wayno dental makko fof hankkadi natti e nder hen ɗum ɗon noon en beltortoɓe ko hono noon ne kadi beltonortoɗen hono ɓesgu Ba Mamadou Siley ɓe gandanɗa hoore maɗa hande o ko mbaɗɗen ɗo henna ko kamɓe mbaɗi ɗum kono noon ne wona ɗon tan haaɗi par ce que kamɓe fof ɓe mobilisima e kuuɓal hay goto heddaki wonɓe ɗo henna e Dakar wonɓe France wonɓe Italie wonɓe Espagne wonɓe Allemagne wonɓe États-Unis d'Amérique wonɓe Canada wonɓe Mauritanie kamɓe fof e mbadi kuptidinde gorko hen e debbo hen Mamadou Siley noon so tawi en mbi ɗum mbiyata en ko ɓesgu muɗum ɓesgu makko noon ko guilay ɓiɓɓe waɗiraɓe e taniraɓe kañumen gonno ko hono noon ne jettirten hono ɓesgu Alpha Mamadou taniraɓe Alpha Mamadou e kuuɓal woni galle Alpha walalde rewo e worgo kamɓe fof ne kadi ɓe mobilisima e kuuɓal kadi ɓe daari hen darde wonde fayida wadde noon so tawi en mbi wonde eɗen ndewa so tawi en ndentaki ko poɗɗen yewtude ko en jewtata ɗum kono han ko wiide bandiraɓe ɓe jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ko hono noon ne jettirten hono mawni meɗen Thiam Diombar mo ganduɗa hooremato gonnoɗo ministre des finances toon to leydi Mauritanie nde tawno jippule ɗe no waɗi hen jippude ko galle makko waɗa ko waɗa ɗon ɗo galle makko ɗo ne kadi kanko ne kadi o rondima ko wonno ɗon ko o daari hen darde wande fayida bandiraɓe e sehilaɓe gadi kadi tawi ɗon jippinanoɓe ɗon ɓe ko honorable député hono Moussa Hammadi Sarr kañum jippinano toon ko hono noon ne jettirten hono Ba El Hadj Mamadou Moussa no ganduɗa hooremaɗo ɓurɗo andirede El Hadj Ba oɗon ko goto e ɓiɓɓe Mamadou Siley délégation oga kañumen ne jippinano ko galle makko woni délégation journaliste uji lewlewal e délégation Seybata Aw jippinano ko galle makko ɓenne jippinanoɓe galle makko kadi o holliri wonde wuuro ngo o yaafima ɗumen kala ko gandanɗa hono ko woni ñamdu ko woni yardu ko woni lelde fof ko kanko rondi ɗum donc jammaji tati baɗaɗi ɗon ɗi fof ko kanko rondi ɗumen ñalandu muɗumen hirande bottari kaccari fof ko kanko oɗon El Hadj Ba waɗi ɗum kanko e joom suudu makko e kamɓe fof eɗen jettaɓe tigui tigui e mbadi kuptidinde hay goto en goppani e hunde nde rewi lawol weeli waɗi fayida kadi waɗi martaba kadi waɗi daraja kono nde tawno joguiɗen toon ko mawɓe ɓe joguiɗen toon ɓe lewlowol communication ko fonno wadde hen ko waɗi ɗum saabu en joguinomo miijo waɗande hono seedam fagal ko wayno mawɗo meɗen Keyri Sabbe Kome mo gandanɗa hoore maɗa hande o pinal wocci kanko Keyri Sabbe Kome o heedani hen caggal ko neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa daraninoɗo ɗum hande o mawni duuɓi ɗi keewi o haalani min haala jurmini ko no fewi kala tuggude 1960 fewde ñallagal hande kala gonnoɗo président so tawi koye Mauritanie walla koye Sénégal walla gonnoɗo premier ministre walla président assemblée nationale so tawi a ari ma taw photoji muɗumen ɗon waɗi ɗum exposé ɗon ɗo galle makko ɗo hen donc so tawi ari ko duttorɗe mawɗe goni ɗon ɗon ne kadi lewlowal communication yeehi ha toon lewlowal communication yeehi nawande attestation hono kanko Ba Mamadou Siley omo jeeya e adiɓe wonde jangguinoɓe e wocci saabu adi wonde jangguinowo e wocci so tawi en ƴeewi banggue Mauritanie o ko ceerno Seybani Aw kañumen gadi wonde ɗon jangguinoɓe rewe muɗumen ko wiyeteɓe Dieng Demba Oumar en yo Allah yurmaɓe yaafoɓe hono Amadou Oumar Dieng en yo Allah yurmaɓe yaafoɓe heddi ɗon hande o ko kanko Ba Mamadou Siley tawi koto banggue mawɓe ɓe ɗum ɗon noon ko yettude Allah no fewi so tawi koto banggue walalde to ene heddi ɗon hande o biyeteɗo Dieng Mamadou Abdoulaye Dieng Mamadou Amadou ko kanko woni Farba walalde hande o kanko omo jeeya e wonde adiɓe jangguinoɓe tawi koto banggue Sénégal o hande o kanko ne kadi omo heddi ɗon e duuɓi wasata woɗɓe ɓe ganduɗa hoto maɗa en diwi ɗumen e limto kono noon kamɓe fof ɓe darima hen darde wonde fayida no fewi donc eɗen jetta bandiraɓe walalde rewo e worgo ko hono noon ne jettirten hono bandiraɓe meɗen siwrenaɓe nde tawno kañumen ne kadi keedani caggal e ñalawmaji ɗi ko hono noon ne bandiraɓe meɗen guironaɓe bolol doggonaɓe kamɓe fof e kuuɓal hay goto en goppani kono noon
en mbawa wasde jarnade hono sehdi men giƴi meɗen aw Mouhamed Cheybani biyeteɗo Abou Cheybani aw gonɗo FAO ko ɗo henna e Dakar o jooɗi ko sehdi ko guiɗo ko funere ko hono nonne kadi Dieng Amadou Mamadou ɓurɗo andirede Papis Dieng kañum jooɗi koto États-Unis d'Amérique Abdoulaye Ba kañum jooɗi koto États-Unis d'Amérique caggal miijo gonde adda e lewlewal kollirɗen ɗum kala ɗo rewa ko kamɓe dokki en miijo rewɗo yikari donc ɗo dewɗen ɗoɓe mbinoɗo en galana ɗum nimsa wonani en martaba mawɗo kadi Allah waɗi hen wune waɗi hen sutura gueɗe ɗe fof ɗe ndewi lawol Bablido Sarr ɓe mbiyatamo ko ha lelde par ce que kanko bamam o innira duuɓi 4 pawɗi o waɗɗaki e puccu ñande hen o waɗɗima e puccu o ari ha ɗon o wi wonde ko ñalawma o ene jaranimo hunde foof kala ko wawi hebdemo hen tawde tan ko min wiya mo waɗɗo puccu o ara ha ɗon nde tawno ko hunde nde o andirano won woɗɓe ko wayno gorgolam Bonko Amadou kañum ko jinnaɗo kadi kañum nehimin minen ɗon hay goto anda nde wayri yaltude galle sababu nde rafi kono ñande hen dagge ni ari ha yettiɗo nokku o ɗo waɗata ɗo en donc ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ene tuusi en no fewi yimɓeɓe mbi en goyi kono noon wonko gandanɗa hoore maɗa wonko aɗa yiya tan alay saago woynete ko wayno mawni meɗen Thiam Jalil Djiby kañumne kadi sellani joɗinoɗo lebbi walla duuɓi yaltani galle muɗum ñande hen kañumne waddi hen ena ɓafa ha yettiɗo nokku ɗo en donc so tawi en poti e ɓeeɗo hen alay saago wodata ko hakkillaji meɗen miiji kadi daroɗiɗen e hono guiƴiraɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko kanko wonno afo galle o hawri e ladial yo Allah yurmomo yaafom guiƴira makko daari lomtimo ɗon kala darde fonno darade fedde makko daari ɗon woni comme Moussa Abdoulaye woni comme Samba Aïssa en Ibrahima Alpha woni hono Yero Dado en e ko abbi e muɗumen kañumen foof soggo Samba en lomti miñiraɓe muɗumen donc ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa wonde fayida no fewi en mbawa noonne kadi wasde yettude hono fedde muddade leydi fedde meɗen muddade leydi kamɓene kadi ɓe mobilise ma rewɓe e worɓe walalde rewo e walalde worgo nde tawno so tawi en mbi walalde aɗa andi walalde rewo o wocci o to banggue kayitaji administratif woni hen ko walalde rewo eyyi walalde rewo woni e kayitaji administratif o donc ɗum ɗon noon so tawi en mbi wocci o wonko addi ɗum ene gasoya ma aro yesso kono ɗo joni mbawaten wiide tan ko walalde rewo e walalde worgo saabu kamɓe fof dendi e mobilisation en jettiɓe en jarnimamaɓe eɗen duwano bandiraɓe foof kala darinoɗo hen darde muɗum yiyama settini kadi mantini en mbawa nonne kadi wasde limtude hono wonɓen ko wayno Adama Seybani Aw jooɗi ko ɗo Saint-Louis ɗo en kanko jooɗani ɗon galle Alpha Mamadou ko wayno Abdoul Aziz Aw en ɓen en mbawa wasde jarnade ɗumen saabu ko disnodirteɓe ko fewjitteɓe mawɓe meɗen ko wayno hono major Moussa Samba ko major gendarmerie gonɗo e altraite muɗum Demba Aliou Diallo en kañumen foof darima hen darde wadde fayida Amadou Sarr en hono Saydou Diop en Bacca Niang en Coumba Ivra Dieng en kañumen foof gari wallude en e ñantude ñalawma o donc ɗum ɗon noon kamɓe fof eɗen jettaɓe e mbadi kuptidinde hay goto e mabɓe en goppani noon jinnaɓe meɗen hono gorgol meɗen Cillo Molil Pam kañum ari lomtade mawniraɓe muɗum woni lomtade Hammallel lomtade Abdalel lomtade Hawa Kasumen e ko nandi hen omo ardi noon e yimɓe makko ko wayno gorgol meɗen Faty Mara wona celluɗo kono noon kañumne kadi wayruno yaltude kono ñande hen kadi yalti ummade ɗum guila walal toon to Paale Jenguer ene daggue ha yetti wocci kañumen gari kuufi ɗum gorgol meɗen May Camir ko kamɓe gonno jaɓɓotonoɓe hoɓɓe ɓe ɗum ɗon noon ko yettude Allah no fewi e yettandeɓe Allah e wiide bandiraɓe kamɓe foof ɓe jarama e kuuɓal en mbawa yejjide noon mawni meɗen hono Siddi Gomel nde tawno Diallo Aboubacry ko kanko woni ɗowannoɗo gueɗe ɗe tawi koto banggue famille o gueɗe ɗe foof ne kadi ɗe ndewi lawol ko hono nonne ceerno Bara Diallo walla mbiyam ceerno Ibrahima Abda mo ganduɗa hoɗo ko miñi meɗen kañum wonno trésorier mabɓe kañumne kadi gueɗe ɗe ndewi lawol kono noon mention spéciale no mbiɗen ni hono APJW e président muɗum Ba Ousmane Mamadou ɓurɗo andirede Kawba golle mabɓe jooɗi ndewi lawol hay tan ello goto ala ko yiya hen hay saqqo goto ala ko yiya hen hay caɗele goto ala ko yiya hen fof rewi lawol hay sinno tawi en cuusa wiide à 100% eɗen cuusi wiide 90,99% waɗi réussite 100%. A jaama Togan may gartu jewte goɗɗe saabu diwonuji fulɓe ne jogui ñalawmaji mawɗi laaw dañi ñalawmaji mawɗi wocci dañi ñalawmaji mawɗi jillu Amadou Samba Abdoul hakkude wocci e walalde ko ñalawmaji mawɗi
kono ñalawma arti bandum oɗo ñalawma sifte yimɓe ɗi ñalawmaji gonnoɗi ma en gartan so Allah lamɗo jaaɓi noon en kadi aɗa andi ɗon ne kadi ko hawni hen waɗi coïncidence seeɗa wonko fottiri sa ƴeewi Mohtar Wul Dadda jaɓɓama ɗon nde jaɓɓa ɗon nde koye oɗo période wonno tawi waalo ngo ene yeehi hankkadi ha wiyete wonde teɗɗini wufti wuftani waɗi guite paaɓi ko on saaha hono Mohtar Wul Dadda rewno ɗon haydalla kazalika koye oɗon saaha rewno ɗon Ama Samba Abdoul nde jaɓɓete ɗon nde kadi koye oɗo saaha wonno kadi Ama Samba Abdoul tawi yeehi hankkadi ha gawri ɓendi wiyama wonde waɗi kamma jawoje ko ɗon Ama Samba koye oɗon saaha ari ɓe mbi pucci dow laaɗe less on saaha otoji mbeɓani pucci guila Wending laaɗe guila Wending ha yetti tufde Walal ɗon woni ɗo min mbiyatno wonde Soro Simbin Soro waɗi cakka ceeli andonde ene jaɓɓo worɓe Wending eyyi ɓe mbi Seydou Salli e Wahabu Komi ndendi ene jaɓɓo worɓe Wending ɗum ko jimol belgol ɗum ko jimol belgol ma yumno Sall inchallah noon ñalawma Abou Gaye on arti yanti hen woni ñalawmaji 4 on jaama wawa wasa waɗede e fadɓe banggue dawrugol ko gonga kono mo sababu mum saabi dawrugol ngol ha waɗa o alay sago haala mum haale ɗon keɓɗen jetto Ba Idrissa Ali ko mawɗo Fly Spin toon to dowlaji denduɗi Amérique to cetal mumen ko neɗɗo battuɗo fayida ko mbaɗɗon ko jarnima on no feewi kanko Ba Idrissa Ali e wanna Amadou Ali wondude Abdoulaye Diallo mo Agnam to Allemagne a haali siwre wocce wallande siwre en jetti sehil men si Baydi Demba Cabatel guiɗam sehlam mo ganduɗa o weltima no feewi o haali en haalaji mawɗi no feewi noon so siwre jaamen ko gonga en jetti noon sehil men Oumar Gaye woni ko dowlaji denduɗi Amérique ɓiyum no wiye Haruna Gaye ko esi men ko ɓimen no jibiɗen jogui ɗum noon enen en jogui koyngal toon to siwre cambe to en jarnimamaɓe ɗo en calmintan Aissata Mody Mbodj nanɗo e foftere mum jeeya ko dondu ɗo galle mum ɗo woni na welto koɗa ko e Abdoulaye Sy joom galle muɗum niɓɓo mum to dowlaji denduɗi Amérique wondude e joom galle muɗum keyni men miñi men sehil men Altine Diaw mo Jammel mo ganduɗa ko neɗɗo pinal yanke neɗɗo tedduɗo joom haqqille o yettama jarnama saabu beelemaji ɗi o dañata e pinal meɗen kono noon Ba Mamadou Abdoulaye Djiby loleɗo Kana ñalawmaji men makko to galle Abou Sy Atoumane ɗo o jeeya ko tulde wondude Ba Mamadou loliɗo hono Abdara ɓe ko tuldenaɓe eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe jetto joguiɗo fuɗɗima ɗo haaɗi garten no heewi bandiraɓe jafno an e hoorema aɗa jogui liste dennagal wocci e walalde kono wawani hejje haalaɓe ɓe lomto heddiɓe caggal nde memɗa Pulare Speaking aɗa andi ɓe mbaɗi sete baɗɗo fayida e yamirore président Pulare Speaking woni Harouna Dia jeeyakoro cuuɗi meɗen Waly Diantang kamɓe ɓe gaari tawi ardi délégation ko Youssouf Acce kañum jeeya ko Silla ko kanko watti hono président jeeteɓijo e nder fedde Pulare Speaking kanko watti jeeteɓijo ardade fedde nde ko hono noonne kadi hono Oumar Ly mo ganduɗa on kanko woni trésorier 32 état 37 état gonɗi e nder États-Unis d'Amérique joguiɗo kalis wona ɗo e leydi e omon ɗo henna wiyete ko Oumar Ly Oumar Ndiaye kañum woni président section New York ko kamɓe garno e wonko Ndiaye yo woɗɗomo tan kono joguiɗo kalis o bangal fayida e ɗum ɗon noon en mbawa ƴettude togal a jarama ka moƴƴo jafoɗa baba ɗum woɗɗi no feewi kono ko teddugal garsa garten to banggue dawgol duttogol Ousmane Sonko to suudu sarɗiji leydi meɗen ko tesiɗa hen jiiɗi eyyi a jaram min de gartugol Ousmane Sonko no mbiruɗa ni to Assemblée nationale andi en ɓoyin ɗum dugde enen population yiide wonandi gouvernement ji men ana moƴƴi kala e saaha kamɓe guila premier ministre o jagorɗe ɗe saaha foof ɓe mbawa yaade Assemblée nationale ɓe jindira e suɓaɓe tedduɓe waɗade question wonande namde e jabtuli par rapport e leydi ndi no yarata ni e saqqaji ɗi yimɓe jogui hol ɓuccanɗe ɗe ɓe jogui hen miijoji ɗe ɓe jogui hen hol safaruji ɗe ɓe jogui hen min dutugol Ousmane Sonko ciftoren dutugol Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale waɗi considé hawriti koye Jean Michel Sène mo ganduɗa ko scandale mum no haalano to Azer
ko nden kañum ne rutono toon to cour suprême ɗum ɗon peut être koko waɗa maquillé kono koko hawriti ko ciftoren ni koye on saha mo ganduɗa ɓe mbayli ɓe pitti ha laaɓi cour suprême hay greffier ji ɗi koko change ko ñalawma on nden hawriti kono ko ɓuri ko lollude ko duttugol Ousmane Sonko toon to assemblée nationale min duttugol makko so Allah ala fof kam ko jimi hen to banggue impact baɗɗo kam positive wonande saha kulhuli jogaɗi surtout to banggue ko yete ko crise économique hol peeje poɗɗen daɗɗude hol no poɗɗen wadde walla holko pannoɗen e mabɓe holko ɓe ndefani en e dottana en ɗum toon to assemblée nationale to yiide men ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo min jogui kuccam ɗam ko ɗum ɗo e ɗum ɗo somin gari ma on jiitu en koye mum min kam Allah so Allah mi yiyani o haali ha heewi noɓe gowi waɗirde haalde tan ha heewa ha ni waɗa brouillé hakkille ma donc andude ɓeɗo koɓe kaali ko hol gartam mum kono ko ɓuri ko hande so tawi a ƴeewi Ousmane Sonko jahgol mum assemblée nationale elle cikka mataw ko ɓuri ko nangede ni wonande hande leydi ndi ko ɓuri ko nangude ko haala makko e Ceerno Alassane Sall haala makko e mo ganduɗa ko Abdou Karim Sall ko ɗum ɗon hande yimɓe ɓe ɓuri nangude to banggue jencude Ousmane Sonko jagol mum to assemblée nationale nde tawno heewi o haalani koɓe kalano e conseil des ministres walla o haalani ko haalande o jooɗi wadde live e ko way noon e ko way noon ala kuccam so Allah kadi e saaha mo ganduɗen hande ko caɗele kewɗe ɗe ganduɗa en dooki Sénégal en jii oɗo rapport ni walla en jii Moody's yaltande mum heccanke kono ko ɓuri ko hawnade Abdou Karim Sall kañum nde ari ƴetti konngol e namde ɗe hokkono heɓino haalde e caɗele MFDC nden noon omo pourtant eɓe mbaɗi programme yaade toon to Guinée Bissau peut être men gartoy hen yidirde Oumar Sissoko e Mballo wawde yidirde MFDC beele ɓe mbawa joddade ɓe cifodiral jaam ɓe mbawa joƴƴinde kuure conde ko way noon kono jabtaki hen en cas premier ministre aɗa hefa namde baɗe noon ko ɗum opportunité neɗɗo wawa hen yaññade wawa hen jabtade yimɓeɓe ganda ɗum ɗo de ko ɗum coɗɗol ngol ganduɗa so tawi ɗum rewam ɗo ma ɗum hokku en hakkilladeji min kam so tawi tan ko haali Allah mawɗa Abou jahgol Ousmane Sonko to assemblée nationale ko noɓe mbiyatano tan ko kadi kesi mum kadi kiɗi mum haalede ala ko haali toon so wona ŋurtu mo andiruno hakkude makko e opposant en kono kam ala min kam ko ƴettumi hen to banggue jencude ɗum ɗo de ko ɗum kuccam so tawi ɗum ɗo so ɗum waɗama ma en jaltu e katamo Sénégal woni to banggue caɗele faggudu leydi ndi so tawi ko Allah to banggue beele ko namde ɗe goni ɗe juɓɓani faade hande ngo walla ko jaabolngol woni calngol lawol namde ɗe ne juɓɓi namde ɗe ne juɓɓi par ce que so tawi a ƴeewi Ceerno Alassane Sall ko haali ko guilay kanko Ousmane Sonko guilay mi banggue caisse noire en e ko way noon o wona caisse noire ko fond politique koko harmi e ko way noon e saaha moɓe kala to banggue wonande ko mbiyata ko plan d'austérité wonande ɓene mbiya ala ko ɗum koɓe mbiyata ko plan no ɓe mbiyata ni d'agissement structurel no wanno laamu Abdou Diouf e saaha nde ari yuɓɓitin no pewnirta ɗum beele wawde faggude leydi ndi wawa ɗumɗade ko way noon en jii ko toujours guilay kolaɗo kuuɓal laamu ngu woni o mo ganduɗa ko Mohamed Al Amin Lo o yi wonande to banggue doing salarial to banggue jobdele ɗe fonctionnaire en alay saago ɗum uste kono maɓe ƴeewa kadi nokkuji ɗi ganduɗa ɗum ɗon ma ɗum wawa ustede beele yimɓe mbawa ha joni dañde faggudu kono noon kanko so tawi ɗum heeɓiɓe ɗon no Ceerno Alassane Sall yini kanko yino wonande fond politique ɗi ne harmi ɗum ɗon yo usti en ji hande sa ƴeewi hay to banggue budget ji ɗi ɓe gotona guilay entretien guilay to banggue wonande laamorɗe mabɓe ko des milliards waɗa hen ceinture aji ɗi ɓe mbiyata yo yimɓe kabbu paɗen koye jammaji ɗi ganduɗa ko niɓɓiɗi en ganduɗa to paɗen foti fuɗɗorade koɗo mabɓe ɗo ɓe kalino haala to banggue véhicule uji wonande auto ji to banggue député ji ɗi ɗum ɗon alay saago ɗum wawa waɗede supprimé ko way noon kono en ji hande El Malick Ndiaye déjà eɗen mbawi wiide kam caɓanɗe jeegom auto waɗino disponible hayso tawi ala appel d'offre heddino temdere auto poɗɗi arde ɗum ɗo foof ko ɗum dépense uji ɓurtuɗi ɗi ganduɗa ɓe mbino ko soɓe gari maɓe mbawa ha joni ustude ɗum beele yimɓeɓe ne mbawa tinde tigui faggudu ndu e saaha korko mo paaɗen no ene fatuno e makko ko heewi kono ko ɓuri ko kam mbiyami ko ɓuri ko lollude so tawi tan ko Allah namde ɗe ne juɓɓi
namde ɗe ne mbaɗi fayida namde ɗe kadi eɗen mbawi temedere e ɓesguji ɗi hen caɓanɗe jeenayo ene panno namde baɗɗe ndi nde tawno ko ɗum woni ko woƴi en kono sa ƴeewi ko ngurto e surtude wonande surtude hurumaji e ko way noon ɗum woni ko adduno toon Ousmane Sonko ɗum woni ko jiiɗen ko min kam waɗanani mi gartam mboɗo andi kadi waɗanani gartam leydi ndi par rapport e jagol makko to assemblée nationale. ceerno Alassane Sall caggal mo waɗi conférence de presse luggikini ko haalno ko Abdou Karim Sall suwata o haalde gaga ko haalno ko beele Sonko jaabiɓe koko wonno e ɓernde mum tan koɓe mbaɗi e ko fewani ɓe jiiɗi yande mum yiiɗi yoɓtade. eyyi Sonko ɓe kamɓe ɓe kaali ɓe kaali ko goƴa wonande Sénégal fof sibu kanko ceerno Alassane Sall déjà en jii hanki ko haali hen ko wonande leydi ndi ganduɗa ko hormide dosɗe kuule mum wonande ñawoje ko way noon Ousmane Sonko foti ko waɗede ittede e wonde mawɗo jagorɗo leydi Sénégal e saaha ɓangingol rapport Cour des comptes ene gandi woodi ko takkuno ko heewi kono en jii rapport on ari nde ko haalno ko e ko jiiɗen ko ene serti en jii modis ko haali ko e ko Ousmane Sonko ko haali ko ene serti en jii hande to banggue wonande dead men wonande leydi ndi ɗo accono ɗo 100% e PIB hande yeehi ha 107% PIB produit intérieur brut e goɗɗum ñamalɗe ganduɗa nana jokki en ganda to paaɗen wonande to janggo faggudu leydi Sénégal ɗum ɗon fof ko ɗum caɗele heddi ko alay sago ɓe ƴeewa hol peeje ɗe ɓe poti lelnude bon min kam mbiyami ko beele ɓe pota waylude gouvernement o ɓe mbawa waylude gouvernement o ɓe gadda par ce que hande so tawi en ƴeewi wonde ministére uji kewɗi mbiyatan ko ministére uji ɗi ganduɗa ko baɗɗi kele so Allah yahani ɗum ɗo noon alay sago wayle ene ñohe ɗo e lewru avril ma ɗum change wayle beele gouvernement kesso goɗɗo ara beele mbawen kono kam so tawi tan ko Allah o saha kam mo gonɗen hay nokku ala ɗo yeehi hunde nde fof koko dari joni noon ceerno Alassane Sall ko haali ko ɗum ko yiyande ko ɗum yiyande nde ganduɗa yimɓe fof ene jogui ɗum ko ɗum goƴaji Sénégal naɓe fof ene jogui ɗum Ousmane Sonko ɗum ko ɗum jikku mum par ce que haynde o ari ko mbiyata ko DPG makko déclaration de politique générale namde kewɗe ɗe ganduɗa namdama ala hen koko jabti so wona ko wonno e ɓerde makko ko ɗum woni ko yaltinte fewde opposition en ko ɗum kadi woni ko un premier ministre jagorɗo leydi Sénégal joɗotoɗo ene wadda ngurtu e opposant en ɓe ganduɗa kañumen joguino e laamu hani e takkude ɗumen kadi en cas premier ministre omo jogui information ji ɗi ganduɗa enen ni mataw enen en ngala ɗum kono yiide Abdou Karim Sall an kay ɗon ɗum ɗo e ɗum ɗo ala kanko foti wawde ɗum laaɓede wonde 45 milliards coɗano e armée o hani e ko wayno lellaji ɗi e ko way noon mboɗo sikki so tawi ittunoɗi so Allah en tant que premier ministre mawɗo jagorɗo leydi Sénégal mawɗo jagorde yoɗani kam hokkidde konnguli baɗɗindandi e wonde susuma ɗum haalde ko wonde ɗo gonɗa ɗo manam aɗa jogui wutte cuɓaɗo suudu sardiji manam so iwno suusa ɗum haalde min panno e makko o haala 94 milliards hakkude makko e Mamour Diallo e Petro-Tim mo takkuno Aliou Sall lawol laɓɓini ɗum ko ɗum kay fonno haalde kono kay wona ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa mboɗo sikki ko ɗum ɗo kanko woni premier ministre kanko ɓuuri jogade hen des éléments d' information e ko way noon accama ndim toka moɗo andi beele mo wonnane muɗum nana miijo ko waɗa ko hande ko mawɗo ko ñantiru en piitaɓe jeeɗen makko kono en noldat duwaw fonde ganɗenaɓe mumanaɓe foof mawɗo men Amadou Sambou tagal manggal pokkitigal ɗo wirnoya toon to Mbumba mboda sa ko fonde gande kono teddugal ngal mumana jeeya hen yo Allah yimomo ya fof mo harnamo aljanna kanko e maji julɓe kala toka a ganda foftima foftim tew ƴakkaɗo ara e waye bila nana e fof machallah machallah kodde ɗe e ñebbe ɗe koko ɓeyta e gartugol Sonko suudu sarɗiji e tokara gartugol Sonko suudu sarɗiji de min mbaɗi yi hen gueɗe ɗiɗi gueɗal gadanal ngal ko feññinde min kam mi ɓooyi haalde mbimi Sonko suusa débat o suusa garmi gara kuccodiral namde e jaabuwuji o suusa ɗum o yiɗa ɗum feññini e ngol ɗo lawol ko meeɗano wadde guila nden ha hande ko henno heddi nde woni opposant de kay omo namdodettono ala hay goto ala mo meeɗi namdodirde
débat de confrontation tan assemblée kala nde o ari hande woni opposant o haala ko yiɗi haalde o yaha lawol o yenna o aybina o yalta o yaha lawol makko ko noon o waɗatno ko heddi ko nde woni e lundo nde médiaji goɗɗi ɗo ɗi o suɓi ko médiaji makko o arata o jooɗo o haala ko welimo so gayni o fidda o comci makko o yaha lawol makko ha hande koye nder ndin mbaadi o heddi ko heddi ko ni yaadu makko assemblée nduɗo min mbinom wonde ko omo wawno wadde layifaji makko ɗi tan o jooɗo han waɗa live o haala ko yiɗi haalde ko gasi tawde kay so yeehi so namdama o jaabiraki parti au pouvoir temedere e quelques député ɗi ɓe jogui toon ɗi hole mabɓe mo nanɗa toon ƴetti konngol wirlimo namdal ko hol yon ko foɓɓanoɓe mo meɓe ay ɓeɓe mbiyanno hanki e temps Abdou Diouf ko foɓɓoɓe wulloɓe ɓe temps Ablaye Wade ko foɓɓoɓe huljinoɓe Macky Sall ko foɓɓoɓe huljinoɓe hande o ko ɗum ɓe gaddi assemblée nationale par ce que hay député goto ala toon gonɗo e pouvoir goytiɗo caɗele ɗe gandanɗa hoore maɗa hande ɓesgu Sénégal naaɓe ene guuri ɗum hay goto maɓɓe wadde noon yaadu makko toon holko firti kadi so tawi o yeehi an a namdama namdal jaabo ko namdoɗa ko namdal jettor muɗum ko jaabowol wona kay ya namde ko namdoɗa ko ƴetta namdal ngal itta e nafki gaddoya ko weeli fittandu maɗa e konnguɗe e ayibayi joƴƴina kadi ɓurani hersinade ko an haalno mbiyeɗa ko an haali mbiya wonde ala min mi haalani jenna biɗo wonde ko an haalno o mbiya ɗum wonde a meeɗa haalde yo hettoto wona jooɗade ɗon laamu o waɗi ɗo a woni hen ha a natti wonde e laamu hay goto meeɗa nande gaybinɗa walla biskiɗɗa hande o mbiya wonde aɗa rokka min hono darsuji ni o wi ceerno Alassane Sall te nde wonno opposition nde wino ko ceerno Alassane ko neɗɗo poɗɗo jarede nde ceerno Alassane woni e pouvoir woni ministre nde beele ne jogino ɗeɗo jiyande no mbimi ceerno Alassane yalti hay sinno jogeno non nde ceerno Alassane yaltini nde yalti nde vraiment o jeeyno koye nanggantunoɓe ceerno Alassane waɗoɓe ɗum défendre hay sinno ni alano ɗen jiyande hay sinno ni o nanguiranano ɗum tawde kay kañum ko addi ko namdal muɗum yo jaabu ɗum e namdal kono wona wiide wonde omo yedda ko haali ko wonde o meeɗa wiide noon ko hettota ko yo hettoto duttoɗa pawaneɗa var maɗa e nder assemblée nationale aɗa heeɗo ko kalnoɗa ko mbiɗa wonde a haalani ko aɗa hettane ɗum fof ɓuuri hersinade e hamnade ɗum o dañi ɗum ɗon ceerno Alassane Sall ko haali ko laaɓi ko namdal mbiɗon wonde ko leydi ndi tawɗon ko ene wuuri e caɗele guuraɗe ɗe min panno ko ha kollon min hol peeje ɓe lelnuɗon pour yimɓe ɓe jalta e caɗele holko mbaɗɗon hen ko wona kay min ko jakori noon ko so tawi on ngari ko wiide wonde fond politique mo mbino ɗon koko harmi gadoto ɗon ittude fond politique so tawi a ƴeewi 2024 2026 Diomaye Faye ene jogui 1.5 milliard so rendinama kala hitande omo jogui ko tolni e milliard uji 9 pawɗi ɗum ko kanko Diomaye Sonko ene jogui ko tolni e 6 milliard e nder ɗiɗo duuɓi tati koɓe kuufi hay goto wiyataɓe wonde hoto paruɗon holko mbatton holko keɓotoɗon wadde ɓeɗo kay mbawa tinde caɗele Abou Gaye en joguiɗe e kono toka an a yejiti a haalino ɗo mbiɗa politique hoto heɗa ko jomum haalata ko haalte ko watte ko jiida a aybinto laamiɓe kaala bonandeji ɗi mbiya an sa ayma sa laamima an ndewa hen sa laamima wadde laamu mbasa jokkude ayyibaji kanko o jokki koye ayyibaji ala ko noon namde ɗe gardi kanko o jokki koye ayyibaji namde ɗe wona namde ayyiba namde ɗe koko haalno o namdira ko namdano ko haalno ko ɗum woni ko namdira holno wayi hen o namdira ko wiyede wonde kanko nde ɓe gari nde budget Sénégal hande o ko 6.6 milliard pawɗi 1.6 million temedere e nogas e tati ujunere pawɗi 4.4 mbuɗu CFA ɗum woni ko président vote na budget muɗum kanko premier ministre so tawi en ƴeewi budget président o ko gonga ussima milliard pawɗe 500 nogas milliard pawɗe 500 million pawɗi ɗum ɗon ussorama hen kono noon primature kañum ene jogui nogas e 5 milliard ko votana budget muɗum kono noon ne kadi hoto yimɓeɓe jejjit ha joni suudu sarɗiji kañum
ɓeydanama woni assemblée nationale budget muɗum wonno ko nogas wonno ko milliard uji nogas pawɗi 1.5 million pawɗi capanɗe jeetati ujunere e 2.2 mbuɗi CFA hande o président assemblée nationale budget makko o ɓeydanama ha woni nogas e 2 milliard pawɗi 1.4 million woni ko El Malick Ndiaye ko huufi e ñalawma hande o ɓeydanama hen milliard uji 2 pawɗi 1.16 million coppere ñamete ɗo en ɗe CFA woni ko El Malick Ndiaye ɓeydana ko kamɓe mbino kaalis leydi ndi koko borjina koko ñaama koko wujja koko janfa 160 euro El Malick Ndiaye waɗi ɗum commandé pour député ji ko Macky Sall ittuno hanki pour artirde faggude leydi ndi ha ummito jafuɗon pour artirde faggude leydi ndi ha ummito ɗum saabino Macky Sall wi wonde ko kala député oto maɗa wonata ko ñamande jaha ƴetta oto ene tiire e jobdi maɗa kala lewru ha timma oto o wonta oto maɗa ko ɗum Macky Sall wino est ce que ustani feere laamu yoɓe ngara yoɓe goppu ɗon wodde ussi wodde ɓeyde banggueji goɗɗi non ussi ɗo kam noon tan laamuji ɗi mbawi togara ala togara laamuji ɗi a usat ɗo tan ɓeydoya to ha jettoɗen to ɓeyda ɗon kam usam ha jettoɗen ɗon kam usam joni kaala hen ko haala jinnuɗi ko kala jiɗɗo laamade Allah sago mbiya ɓe bonni on bonni dépasse on bonni ha jomum jooɗo kañum dépasse muɗum aɗa andi ko kaala hen en cuwa yettade to ɓeyda to kaala hen ko koɓe mbino eɓe ussa ko sinno ɓe mbino hon ko ɓe sinno tawino ɓe mbino ko wonde ko maɓe ussuɗo ɓe ɓeyda ga so ustama ga ɓeydama to hay goto wawa wiide ala laamiɗo abou meɗe wi tan ustukano ɓeyda ga kala gaɗo e laamade Abou Gaye no towa wa ses warata ses ala mi wawa ala par ce que ari komi ɗomɗunoɗoma imin ɓuuri e adnam saw kam sawa kamɓe ko kamɓe kalno ɓe mbi wonde ɗum ko bonande tawde woni ko bonande bonande nde dañanama feere bonande nde dañanama feere nde ko kala député oto maɗa aɗa wawi dañde ɗum ñamade min mi wawa dañde ñamade oto an a wawa dañde ñamade oto kono kamɓe ɓe newnanama no ɓe pota wawde dañirde ñamade oto kala lewru jomum ko heɓata e million ngaji ko to banggue jobdi muɗum aɗa sirane hen ha timma coggu oto wonta oto maɗa togara so tawi ɗum ɗon foof waɗama yonani ƴeewe banggue goɗɗo kadi ƴeewe ɗo ñattata toon kono kay wona wiide wonde ɗum ɗo ko borjere yo icce garon ko mbino ɗon yo itte ko goppiton ɗon batton ɗon won kadi ɓeydon yaafo joni mi accinima non ala yaafomi yaafo komi ñaguiɗo ɗum ñaguima mi accinima Abou Gaye nde Abdou Diouf heɓi laamu wi kono holle yimɓe no mbiɗa joni ni no leydi jogorte ha ɓamto nde burjite juuɗe mum nde Abdoulaye Wade yiɗi heɓde laamu e juuɗe makko holli yimɓe ko bonandeji ko économiste wi Abdoulaye Wade ko économiste ko ni to e ga yo wotane holli ko bonande ha laami wi Abdou Diouf no waɗa meeting e nder palais wona lawol yo pa galle muɗum no haala toɓɓe ɗi min jeyata nde Abdoulaye Wade laami nde watti ko wadde yangge e nder galle he kala ko yennirto Abdou Diouf waɗi ko ɗum bonde nde yeehi ha Abdoulaye Wade laami ha tolni nde Macky Sall arande holli yimɓe ko Abdoulaye Wade waɗi min somi ari wadda ɗo safi wadda ɗo ñawni hay laamu gayowo janggo so yiiɗi laamade ma holle yimɓe bonande ɓe mbaɗi kono so jooɗi men wawi wadde ɗum en jaddodirani on banggue kono noon ganden a haalimi tan haala dawgol ko kala ciftinmami mbiɗa so jiiɗo yimo wima e baaba ko haalata ko watta ko ni e ni ha joni mbaɗa heddi hen kono noon tokata hoto yejjit wonde ko mbawmi wiidemo wonde so tawi mi heeɓi ko ni foof walla ko Macky wawno wadde ko Abdoulaye Wade wawno wadde foof ɓeeɗo ko mbaɗi ko ɓuuri ɗum bonde ɓe usti chargé de mission ngaji kam ɓe usti 800 000 non fattan ala wa sesan ala woni ko chargé de mission ngaji 800 000 mission ngaji kono noon holmoɓe ustani e holmoɓe ɓeydani chargé de mission ngaji primature 60 chargé de mission non yimɓe nogas nan toon chargé de mission capannayo chargé de mission ngaji nan toon kala ministre gonɗo ɗo ala no foti wonnoto ala fattan kala ministre gonɗo ɗo no foti wonno toon non mbimi togara ko wawno wonde foof ko wawno wonde toon foof en meeɗa nande chargé de mission premier ministre primature 4 sagara chargé de mission kala ministre non fattan haalama seeɗa ko ubbete yetaki ɗum ko cokki politique haalama seeɗa jinmi wiidema ko kala ministre mo Diomaye Faye nomi koye makko gonɗa walla kala ministre non fattan kala ministre mo Diomaye Faye nomi Ousmane Sonko nomi sous ministre sara muɗum
Ousmane Sonko ko kañum waɗata contrôler ministre oɗon mo Diomaye nomi Diomaye Haydara wonani e leydi ndi ko faamondirɓe tokara wona faamondirde ko Diomaye Haydara wonani e leydi waɗi ñalawma samedi ñalawma gaynaka Haydara wonani e leydi yaafo kala ministre mo Diomaye Faye nomi Ousmane Sonko nomi sous ministre nan ɗon waɗi ɗum conseiller muɗum spécial nan ɗo wiya wonde ko chargé wona kamɓe paamodir hen hol paamodirale ɗum laamu kamɓe paamodir ko foñi systéme muɗum ko aduna o jiida ko joni a meeɗi yiide ɗum mi yinde Abdou Diouf laami uddata laamu waɗi gouvernement élargi waɗi toɓɓe waɗi nangam nangamo o suɓo toga eyyi kono a yiyani ɗum de a yiyani de Abdou Diouf nomi ministre pour Habib Thiam ari nomi sous ministre less muɗum ɓeɗo no paamodiri a yiyani Senghor ɓe pamodirani waɗi mi yiiɗi ɓe pamodirani enen fof eɗen gandi ko kamɓe ɗiɗi woodi ene waɗi pro Sonko ne waɗi pro Diomaye woni mbimi ɓe pamodirani enen Bassirou Diomaye président ko kañum toɗɗinoɗo Samba Ndiaye président conseil d'administration SN Asle ha hande ƴettani fonction wadde ɓe pamodirani Ousmane Sonko yalti haade yimɓe ko yoytino e alhaali Samba Ndiaye men ƴewta gila nden ha joni o yahani ligguey wona on tan kay ene waɗi hawa bokarali ɓe Diomaye nomi kay Ousmane fawi hen folog mum ene mbayno leydi en jii to banggue chargé de mission hay so tawi ko totta ko e martaba mum e daraja mum to banggue chargé de mission ɗi mbiyataɗi hay so tawi ɓe woodi koɓe usti kono koɓe mbaɗi ko mbi kamɓe ɓuuri bonde sen ƴeewi hande toon to on mo ganduɗa kañum jogui commissariat à la sécurité alimentaire Mariam Soda Ndiaye en jii waɗi licencié hedde sappo golloto noon en jii ɓeydi ko salaire mum kañum e président conseil d'administration enen koye holndin leydi gonɗen wadde hay so tawi kamɓe kam ɓe usti ko yimɓe Macky Sall ɓeɓe cigui ko yimɓe Macky Sall no on mo ganduɗa ko Waly Diouf Bodian wanno ni on ɓe ganduɗa goto yimɓe mabɓe gullanoɗo yi on mbaɗi ko boni mo diddirɗo mo ko mo jogui mataw inde makko e yettode makko ko pullo kono gande noon koye jaalal mawgal e Pastef ɓe diddi ɗum toon to port autonome Dakar kamɓe ɓe diddat ɓeɓe cikkata ko yimɓe Macky Sall ɓe gadda yimɓe mabɓe ɓe tekkina salaire aji mabɓe wadde so tawi ɓen kam nandiral nan ɗon to banggue ndingu ngu so tawi en ƴeewi riweteɓe liste o ma ƴettu ɗo liste o fuɗɗode nde doga ɗo ha jam ñaajo taw gasani laaciki tawa gasani c'est à dire ko aɗa andi neɗɗo kala garɗo ene wawi joƴƴinde yimɓe mum aɗan ɗo ko garɗo e doole kala garɗo hade o vitamine mo ñamo kala garɗo énergie o sowa gasano kala garɗo en calaki ardata koye yimɓe muɗum kono noon kala ko jiiɗa jogui ko peeje jogui ko ene yooɗiri jogui ko ene fewirta so tawi a ari a wi wonde yomi momtu ha laaɓa haydara a waɗata ay nde ɓe ndewno wiide wonde eɓe momta ha laaɓa ɗum woni ko addani leydi ndi teppade hande o Ablaye Wade Abdou Diouf walla ni guila Senghor ha yetti Macky Sall ene saɗi ɗo fonction publique yimɓe jooɗi lewru maayo jooɗo ha nogas e joyyi pawto e lewru maayo ndu taw jomumen keɓani jobdele muɗumen e fonction publique meeɗa wadde waɗi koye laamu mabɓe goto e mabɓe fof ene tuusa salaire muɗum goto e mabɓe fof eɓene kuufi keesuji mabɓe noir fowuji mabɓe politique eɓene kuufi ɗum kamɓe hay caɗele goto ɓe ngala par rapport e caɗele ɗe joguiɗa ɗe guurɗa ɗe par rapport e caɗele ɗe guurmi ɗe goɗɗo wuuri ɗe sa nama ɓesgu ɓesgu tampi a tampat togara hoto tampin hoora kamɓe tampini ɓesgu ay ko wiyete ɗo ene koɓe rontuɓe ko togara alay saago ɓe dontata so tawi on tawi leydi ene liggue on nangui ko liggueteno fof on keeli on raasi mbiyon wonde yon taw ɗon ko liggueteno ko ene wona foof heela gartan togara holko heddi ko heela yaafo gartan e ƴewnam ɗo hen e domaine aji ɗi fof ministére uji ɗi kamɓe fof noɓe potir kala secteur ministériel hol hen koɓe bonnano kamɓe kadi ko ɓuuri bonde fof kadi ko artude kadi mbiya ɓeeɗo bonnannoɓe helannoɓe warannoɓe wujjannoɓe yo dokke damorde joni noon wujjanaɓe kañumenne holko mbaɗante ɗum ko namdal ñawoɓe beele ala joni enen leydi ndi ala ñawoɓe walla ala leydi jogui ñawoɓe leydi jogui ñawo ko premier ministre so tawi a haali ɗo ko hawrananimo ɗo joni nde jaltata ɗo tawa police ene dari damal ƴettuma yaade hen par ce que kalɗa ko miijo ma kalɗa koko cikkuɗa ɗum ɗo ko ni foti wonir ɗum ɗo fotani wonirde ni henna e ko waɗanno hanki koko ɗum woni ko sali hande toga garta ganda kala laaminoɗo
ko haalanno ko wayli jaggi soki arti accan min saha hay goto meeɗa ɗum ay ɗo joni ay ɗo joni mi men ko rupture non kaɓe mbi ko rupture no aga to wona farba ngom nan ɗon ko to baden wona oɗo Lat Diop nanay kaso Racine Sy koko nodda Lat Diop nanay kaso Amadou Sall koko nodda wona oɗo no wiyatno ni kadi Samuel Sarr nanay e kaso e woɗɓe nan toon temedere e capanɗe jeegom e quelque wonnoɓe cadre uji e laamu Abdoulaye Wade laamu Macky Sall wona o gurbima Farba Ngom joni o fayi koye Abdou Karim Sall Racine Sy Amadou Sall wona ɓeeɗo han liste o ene juuti aɗa andi holko waɗi holko ɓe gaddirde ɗum ɓe gaddir ɗum ko yimɓe ɓe hakkillaji muɗumen yo gummo e caɗele guuraɗe ɗe yo pa e ko ɓe kalanta ɗumen ko yimɓe ɓe mbasa tinde caɗele ɗe a jarama an ko pamɗa e ko kooɓi ko dottugol Farba Ngom no wutto toon Racine Sy Amadou Sall e woɗɗo jopaɓe hol yiyandema hen ndima eyyi Farba foti rutade ko alkamis woni nogas e jeeɗiɗi lewru gonɗen ndu février ko nen foti ruta toon to pôle judiciaire financier yimɓe Farba noon so Allah APR e yimɓe Farba kañumenne nanay haare nde ganduɗa ko nde haare stratégique haare hakkillaji no fewi no fewi si ɓe jeeyi ha to damal cour pénal international CPI rendinde laamu ngu e cour pénal international wonande toon to min je Sénégal kay ko partout wona Sénégal tan walla mbiyen ko aduna foof koko yultodiri haare nde ganduɗa ko nde taccude keeri nde ganduɗa koye alhaali Farba Ngom ko heddi ko tan enen kam kono mbiɗen wona pernaɓe natani APR hayɓe natani hen heewani APR hayɓe natani hen heewani sibo en jii kam eyyi en jii kam moɓodire ɗe ganduɗa saaha foof jaale mawde e APR no waɗi lamba mbayla ɓuɓkade aha ɗum waɗat ɗum kam ɗum waɗat ala kulli haalen ɗum waɗat heddi ko no mbiɗen ni tan enen pôle judiciaire financier en jii kadi Mamadou Racine Sy moɓe kaali inde mum on procureur mo ganduɗa waɗi réquisitoire par rapport e kanko mo ganduɗa ko Mansour mo ganduɗa ko Racine Sy e Amadou Sall ɓe mbi e ɓattiɗo goɗɗo kadi mo ganduɗa ko Amadou Sall ɓiɗɗo e président Macky Sall donc sans motif e tawno kamɓe ɓe innan neɗɗo tan tawi ɓe mbaɗani notifié walla ɓe kalani oɗo ko ɗum ɗo e rewra ko yiide tan somme jomum rewra ko blanchissement de capitaux e ko way noon ƴettude koppareje wonande e rendo ngo kono aɗa moƴƴi noon so tawi a joofima neɗɗo jomum ñaami koppareje rendo totta yimɓeɓe kam koɓe mbiyata ko explication ji holno jomum ñamiri beele ko ɗum gonga walla wodani kono fo e wade noon tan min kono mbimi ni tan guila e début ha hande oɗo saaha noon ɗon ɗo mi yiyani preuve wonande ɓeɗo koɓe ndewra ko gonga kinne ko kamɓe mbaɗi ɗum ko wayno alhaali Farba Ngom ko yidde tan wadde éliminer des adversaires politiques ko wayno Farba Ngom e ko way noon te hande leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen so tawi tan ko Allah en cohlani ɗum nde tawno gonɗen koye crise économique gonɗen koye faggudu ndu ganduɗa hande kono ɗum hulɓini no fewi paɗen koye lewru korka e saaha mo ganduɗa gonɗen koye inflation kala ko memɗa ko seeri hol peeje ɗe poti wadde gonɗen koye saaha mo ganduɗa port autonome mo Dakar en jii chute mo waɗi o gonɗen koye saaha mo ganduɗa gonɗen koye crise diplomatie hakkude men e leyɗele men ɗe ganduɗa hanki leyɗele taariɗe men yenno ko des pays frères ko wayno Côte d'Ivoire en ko wayno Mali en ko wayno Mauritanie en etc gonɗen koye saaha mo ganduɗa en jii hay to banque africaine de développement ko ɓiɗɗo Sénégal najo ɓuuri kam hande hoolede wonande ma jogo kono en jii Côte d'Ivoire harande kañum nde haɓato hen nanggande woɗɓe donc ɗum ɗo fof ko ɗum caɗele nde ganduɗa eɓe jogui ko heewi koɓe poti ko heewi ko poti daranade ko heewi ko poti haɓade ngam leydi ndi wawa deeje ko mbiyata ko stabilité ngam leydi ndi enen ɓe ganduɗa hande ko wuurɓe leydi ndi mbawen yitade koye men to banggue gurdam no gurdam ɗam wayni musde ɓe kucca hen ko wona habde adversaire aji politique e ko wayi noon stratégie ji tawno kamɓene kala koɓe gaddi maɓe gaddu koɓe coomi ɗon wawde suude ɗum par ce que on ñalawma a yiɓe mbi ko maɓe mbatta rencontre mo ganduɗa ko hakkude maɓɓe les partenaires non ɓe mbiyata ni partenaires nationaux wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jagge ɗe guila e syndicat ji ɗi guila e ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe cuuɗi gollorɗe ko way noon ɓe mbawa yewtidde ujunere kanting boutique témoin gam habtade cogguji ɗi e ujunere volontaire walloɓe service habtoɓe ko fate prix ji min mbiyami ɗum tan ko ɗum ko ɗum dialogue national tan ko dialogue national no Macky Sall wanno ni heddi min
erago ngo ko yoɓe balɗe tati nayi kadi arta ɗo wonno kadi kuccam ɗam beele kuccam ɗam ɓe jewtidde toon ɗam beele so ɗum waɗi ɓe jogorani wadde ko lomdoro conseil économique social et environnemental par ce que ɓen ɓe noddi yewtidde mumen ko ɓen ɓe ittunoto au conseil des collectivités ko ɓen ɓe iti toon to conseil économique social et environnemental min dal mbimi ko yoɓe kuccan ɓesguji leydi caɗele ɗe guurata ɗe ɓe gacca ɗeɗo haareji to banggue justice wadde éliminer des adversaires politiques pe ko ɓen ɓe ponno wallude haaɓe gona ko mbiyata ko des champions de l' économie ko jaggue ɓe ganduɗa hande so tawi ɓe pundidirino e mumen ma ɗum wonan gartam leydi ndi to banggue faggudu ndu yimɓeɓe mbawa kam wasde tinde caɗele ɗe yimɓe tinata hande ɗe mim ko ɗum ko haare tan habde e ɓen ɓe ganduɗa ko adversaire aji politique min kam ɗum nangum hamiya noon ko ene wayla ko cikkumi ko kono ndim to banggue faggudu wonde champion faggudu wonde champion e laawol e leydi e yumawo ɓiɓɓe leydi ne ene foti woorde to banggue jagorɗe ɗe hoto jejjite Samba Sy haali ñanden o wi bandi gon fof yo lelaɗano o woni ministre fonction publique et travail e nangam e nangam o wi omo andi kanko o jaggitaki par ce que ko hoolade hoomum ala ko waɗi jippo leydi ka nde liɓa e laamu o wi bandi gon fof haqqillaji mumen ndeej kala ministre mo hewno soɓe jiiɗi yoɓe ƴeewa ɓe gadda million neɗɗo ala ko waɗi hen beele wona kul hulɗi kadi ko neɗɗo wasde labde ɗo hewno ɗo e mais on ko fonction joguino mo tottaka fonction so tawi noddama no non ko gueɗɗin mbimi champion banggue économie homme d' affaire no woodi opérateur économique no woodi kono noon rewde laawol ina hen mi wiyani ɓe ndewande mi wiyani to banggue leydi kalanmi somade no foti somade wonɓe ganduɗa nane leyɗele he banggue politique so comima joɓata TVA joɓata douane ko hors taxe ko rémunération jogui surfacturation e facturation jogui ɓen so woni champion économique mbiyen ndewi koko wona lawol ɗum noon Carlo wi ene wayno gasi ha laaɓi en dañani haalde ko fate Kaolack o Ceerno Abou Gaye Sokara aɗa andi oɗon tartarna han ɓeydade wallude ɓe ɗo ɓe majjiniri yimɓe ɓe mbiɗa ko minutaji ɗiɗi yaata ko minute goto kono aɗa andi mbimi wonde ko kamɓe ɓeɗon nde ɓe gari nde e wiide Ceerno Alassane Sall e wiide Jeegi Diop Fall e woɗɓe e ko wona ɓen tan Macky Sall woppaniɓe 2.9 milliard holtoɓe nanni ɗum leydi ndi ɓe mbiyata ala kalis ala ko caɗele guura ko ɗum ɓe donti ɗiɗo 2.9 milliard holtoɓe nanni ɗum ɓe mbi wonde ɓe tawi ñamade 17 ujunere milliard ɓe tawi ɗum hay goto yeddani ene wawi wonde kono noonne kadi kamɓe e nder 2025 oɗo ɓe ñamlima hen ujunnaje 3.9 milliard holto woni holto ɓe mbaɗi ndeɗo ñamade ɗum ɗo joni tokata so tawi a ƴeewi ndeɗo ñamade e nder lebbi ɗiɗi walla e nder lewru wotor fawndu ujunnaje 3.9 milliard ɗum ɗon so tawi a calculi ɗum e nder hitande nde lebbi 10 no foti yimɓe keɓori ñamlade ala so ɓooyi ɓe dawata so neɗɗo ne yeeya waɗata ko dalɗude so yeeya ɓooya usat ñamade tokara gandu woɗen hortampino hoore ma tokara hortampino hoore ma so tawi aɗa fuɗɗo neɗɗo fuɗɗorta ko tan ñamade ala woda leydi ko dadɗuɗa ay ñamade ami ɓuuri hewde ñamade to ami ɓuuri hewde ñamade ala leydi ñamlo holko ɓe mbiyatma wona mbiyata ko ya addu apport togara yaw addu dadɗude leydi fof soɓe ñamloyto ɓe namdete ko Afrique du Sud hande ko leydi jawde yesso ɓuuri hewde ñamade nder Afrique non en calaki ñamale leydi fof ɓuuri hewde yesso ko hewde ñamade caɗele ɗe ko wiideɓe wonde aɗa andi ko woni caɗele ɗe ko wiideɓe wonde eɓe ubba ujunnaje 3.9 milliard ɗeɓe ñamli e 2025 e nder lebbi ɗiɗi ɓe mbiya eɓe ubbitoya ñamade ñamlade duuɓi 17 ujunere milliard ɓe mbiya ɓe kaaloya ɗum eɓe goppi ma en gartu tan sallallah amno jaaɓi yafnade bandiraɓe saaha o yewta ko heewi seeɗa Alaji Abou Gaye Mohamed Ndim kamɓe ko Djiby Dieng ko ɗo ka ten ha laawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi bandiraɓe noon ñaagui jewte caggal leydi sous région caɗele gonɗe hen nde par ce que wawa nattodirde en kalan ñalawma gaynaka o wonko fonno haalede hen ko ɗo joyi tan yafnade bandiraɓe kono noon tokaɗe ne jogui koɗo garɗo ɗo en ne wiye Oumar Kébé o jeeya ko ɗo département Mbañƴo o jeeya ɗo wiyete Dabbe o ummori koto dowlaji dentude Amérique ko hande subaka he o yetti ɗo henna eɗen mbiya bisimilla makko e leydi bisimilla makko pour expliquenaɓe ma en mbadde mabɓe yewta sallallah no jaaɓi noon oɗon jalɗon acca oɗon jarlo oɗon jafo oɗon gacca hakke ha laawol gongol so jeeɗo ñaawi